weltinama ha noon wonɓe fulɓe e ɗerewɓe fulɓe kala ɗo gorko pullo woni kala ɗo debbo pullo woni weltinama ɗo ɗum ko meeɗi tan ƴettete ko metti haali ala hen ɗen fulo wat keddo haaleɓe ndi albarka albarka Kaolack bandiraɓe sehilaɓe ko salminde on e juurade on e yafnade goto kala e moɗon e lelde fuɗɗade gole men hande ɗe nde wonno hande ko ñalawma alet en kewani wadde yewtere kono min garata min calmodira e moɗon kadi min juurondira e moɗon kadi min gettodira e moɗon e jarde on e darde mon e tinnare moɗon koɗo galle hande noon ko musidɗo moɗon giɗo mo saabu Allah Yaya Ly Kaolack Sénégal jogoni kaɓorɗo ɗe ko musidɗo men giɗo mo saabu Allah Abdoul Aziz Khouma e hande noon ko min goto ari ngam anje firtude aadi hakkunde men e golle ɗe nde wonno o dumunde fof wonno koye ekkitade holno golle ɗe jarata ɗum saabi son teskima ɗe balɗe mbeɗa wayra dental diine mbeɗa wayra dental journal mbeɗa wayra dental jangde pularɗo mbeɗa wayra to jangde alkul arab ɗo lelde arde e moɗon koye golle he min gonata nde wonno koye ikkoji wona ekkono sona waɗe moƴƴata ko an ekkiteɗe ko e holle o ko mbasa woɗɗude ceerno ma jangguinowo o mbasa woɗɗude ceerno ma jangguinowo omo holluma omo haalanma ndefono ko ɓadoɗamo saha fof o holluma hunde jiita hunde nde kadi mbawon jokkude kono wona wonde galleji ɗi o jejjita o jii hay sinno Allah waɗi e ñalli arde oɗon jiya golle ɗe pewnete adde e sifa no wayanno ni galle o ko galle meɗen golle ɗe ko golle meɗen ko aadi bil aadi salade aadi ɓuri firtude aadi ɗum waɗi saha fof ko sako settere tawi naate golle heddi on saha o jiyata kam cikkon mataw mi ala ɗon toɓere ɗon cikkon mi ala ɗon toɓere ɗon on saha noon ɓeɗa gollo less bandaji poɗɗi waɗede dental diine ene keble bandaji poɗɗi wonde kabaruji nangiteɗi ene nangite kabaruji poɗɗi wonde to jangde fonde wonde dental alkule Qur'an arab ene fewne ko foti wonde alkule pular ene fewne nden no waɗa saha noon mi ɗon ko ɓiltade law donko kam yiide law cikkon ma to ɓe jiti on kono to haqqillam fof ene moɗon mbeɗa fewna mbeɗa mofta mbeɗa fewna mbeɗa mofta kadi mi gaynoya noon
mi fuɗɗo natal ƴega golle on saha noon mi ronka dañde damal ɗo nannirmi to portable ngal ena gollo nannowal ngal kangal filmata wadde ko filmata wawata ittitede ko fadata ko ene bonna golle men jahoje ɗe tawa fof ko golle he jeeya kadi ɗo golle so ji wattama dental diine TV ko ha mbawon yiide golle ɗe ɗen jarata kadi eɗen bismi goto kala jiɗɗo tawede jonde nde ala o ko Haalpular ala o ko Jolfo ko fof rendi foti hen nde wonno ko heɓe ndendi e galle golle he ɓe ko Jolfuɓe nanta Pular ɓe ko Haalpulreɓe nanta Jolfe ɗum saabi noon sen keɓi koɗo kaalowo Pular haalda men Pular sen keɓi koɗo Jolfo haalda men Jolfe sabu Allah waɗi ɗemgal ngal heɓe nanagal bonani kadi ɗemgal fof no moƴƴi sa yi Allah taggi tagore nde o serdiɓe o yiɓe leƴƴi wona mere o tagiɓe haw gayni so walanoma kamɓe fof ɓe gona neɗɗo goto ɓe kaala ɗemgal gotal no lakara ni no lakara ni to ala leƴƴi kewɗi ton ko leƴƴi goto woni toon wona gan so walanoma ga kadi ɗemgal gotal kalten ko ɗemgal ngal ɓe ji ɗemgal ngal warna sirru mawɗo e nder sirruji ɗemgal ma ngal ɗo kaalira hen Pular ɗemgal ma ngal kaalira hen Jolfe ɗemgal ma ngal kaalira hen kala ɗemgal te wona wonde gitta ngal ɗo mbatta ngal ɗo ala kono Allah waɗiri haala ka no waytanno ƴetta ko wiyete kasetaji ɗiya leppi ɗiya baɗɗi leppi sa ari kaala e dow lefole he rewata oga bange nanguiɗa oga bange kadi baklitake kaset o kadi kaala kagama haala e katoma haala wona gotum joni noon sa yiɗi heɗela kaga haala baklita kaset o ga haala kaɗo haala kadi kato haala mofto ayde an ɗemgal ma ngal ana ko noon wayi sa yiɗi haalde Pular ɗemgal ngala mofto ha gayna haalde Pular ka jiɗɗo haalde Jolfe ngala mofto Jolfe yalta sawalama noon kaala Pular nantinna e wolof ayi ɗaka haala ha gaynoɗa deƴƴuɗa ngala fuɗɗi arde nantinde ayde sa haali e Pular ha gayni ɗemgal gongal ngal puɗɗa darnugal ngal na haala ɗo fof ko sirruji Allah ɗi Allah holla tagore muɗum bako mo e meɗen kadi moƴƴere ene moƴƴi tan kadi moƴƴinde ene moƴƴi tan woodi ko moƴƴude e moƴƴinde fewde e fewnude tawde noon Allah jeeyi fof ɗemgal kala ngal mbawɗa haalde taw tan ɗemgal ngal ene wawi nanede tan selli ganda nga sohla e ɗemgal he ngal haala ko wawi nafde ngal haala ko wawi naftude rendo ɗum noon wadde sen ngariɗo en joɗiɗo tan kala no Allah feeñiri mbaɗiren noon e jogi anduɓe men Jolfuɓe ene ngara ɗo walla anduɓe men Haalpulreɓe ma ngara ɗo ko sese jarate walla koye fuɗɗode en cotonade bunndi ndi heddi noon ɗeɗo golle ko golle mawɗe ɗe jingere foti yentude hen goto kala e moɗon ɗo woni ɗo ene ñaaga ɗon ballal muɗum yetto galle o ko sohlaga ko e kaɓorɗe gonnoɗe gaɗe tawa eɗen jinga ɗum sa ko coden gotel so ɓoyi tan ma fu ardu sen yaha tan gotel so ɓoyi tan mo jeeyi arta ɗo wonnoɗo on jiiɗo fuɗɗode wano fuɗɗorno ko ñande 16 4e mois 2016 portable gotel jogono
on jii ɗum ena yaha haa keɓɗen jeeɗiɗi hannde e balla Allah wona eɗen njaha haa ɗum ɗo ari jooni somin jooɗɗo bare en direct oɗen jeeɓi en direct balla Allah oɗen tini eɗen ɓeydo en tini wode eɗen njaha Allah reeni en kadi en ngalaa jawdi en ngalaa jawdi fodde fondini kono Allah cuurowo en ngalaa sembe kono on jii Allah hokki en sembe eɗen mbaɗa ko batten ko njaha dental diine golloɗa njaha dental journal nangitoɗa ngadda njaha jangde pular janginoya njaha dental alquran arab janginoya kadi paakade ban goɗɗo kadi aɗa waɗa gaye goɗɗe nde ñalamel gootel golla ɗum kalde pinɗa mbaɗiɗa noon e ballal Allah e sembe Allah ɗum ngal ballal noon ko ngal mbimi yon peejiri on kadi ballal ngaron jinga noon golle ɗe eɗen mankira cameraji ɗum ne moƴƴi heen ɗo jon ko on ɗogonon koye peeje ɗe mbaɗen peeje meɗen ko portable ngal filmirte o saha haa ekko ngo ɗigga nde keɓoyten camera timmuɗo taw gollal ngal waawama hanka e tampata en lorotako ɗum noon wadde mbaɗi erango faade moɗon jingere moɗon ummade moɗon faade galle golle kadi geɗe kewɗe koye weeye hew woni ko ma keɓa ɗum alay sago cooɗa ɗum koye weeye he yeyete no woni goɗɗe ko a soodat ɗum koye weeye he soodte mbawa ɗum hutorade sa soodani ɗum ɗeɗo ma golle jahata toon sa waɗi tan a soodi ɗum on sa a keɓa ɗum pat lewru soodirte pat lewru kadi ene jogii ko watte hen no heewi cooda gelɗa cooda gelto o jiso jii joni eɗen nanga ko nangaten ko wona ɗon eɗen nanga yimɓe na kaala sara men natta hen gonen jama eɗen nanga natta hen gonen jeere eɗen nanga natta hen gonen nder oto eɗen dogno oto doga eɗen woni hen natta hen ko ɗum ko sirru on sirru noon tawde eɗen yetto on laaɓa cer nangitade saɗani ɗum mbimi on nangitade saɗani de ko saɗi ko ummade ɗo nanga ha gayna rewa ɗo ummoɗon araga ummoɗon atato ene fewne ha gasa yetto on taw hoyti ɗum saabi jiyon sahami neldo on lion anje tan jeewe ɗon lion o aray mon ha gasa wona fewdune lesto mbeɗa jaggito lesto mi gaynoya yiɗe addede mon tedda mi wadda hen ha yetto on jii golle ɗe watte ko an darata on jii ɗum de an darata watte on jii ɗum aɓe puɗɗo mbeɗa fuɗɗo aɓe gayna mbeɗa gayna on jiyani toon walla joni émission ne yaha mi nanga feccere mi addana on ɗimmere nde gasa mi addana on na balla Allah waɗira noon ko jingere e ballal julɓe ma won mo ganduɗa tele oɗo wonto on daɗo heedi radio goɗɗo heetto on daɗo heedi omo ladde omo rema ballamo kennama ɗum toon nanaɗe portable makko ɓallomo o looto hawa laaɓa connexion makko huɓɓa o nana audio makko o jifa connexion makko heɗo na ballal onon nder maayo onon nder ladde no ayna ene yeewa jewtamo toon dokkamo kabaruji o heɗo dokkamo darsuji o heɗo o janga ɗo woni ɗo wulaar makko o watta windude alkule arab limto hijjo o watta limto hijjude ha watta jangude hoore makko ko ballal ono yeewa jewtamo oɗo andaɗo rewte ha nangue tele saka soga radio wadde ƴettanamo ɗum to heedino eɗo yontere gaddanamo taw o jiti bom ñalawmo walla eero
nanata o siftoro ay wona heɗade ɗum noon wadde ene moƴƴa ene yooɗa so ɗon kaalane hunde yo ngar ballon ene yooɗa ngara ballon taw wona ɗon kaalane oɗon kaltane o jii piye ɗe no wiyano ni ene wirano ni so mbaɗi noon tan en tampata en ganata piye ɗe ne balla en no feewi kanje ballata en tako yiɗen soodde ɓallo en cooden taw en tampa en ɗoɗaki ko sowi noon piye ngari mbiyama gadde piye piye ɗe ɓe gaddani ene anna golle jahooje ɓeɗon jiɗi heɗade ene gadda fodde mumen ɓeɗo donke yiyede tan gadda sa haali wona ayiba sa deƴƴi wona sunno sabu sunno ko holɗum jiɗa waɗandeɓe ko jiɗa waɗandeɓe ko donka dañja damal dawɗa ha mbaranaɓe ɗum jiɗa waɗandeɓe ko jiɗa wadde ko heblima gasi jiɗa addandeɓe ko ma cooda connexion ma jaɓa courant jaɓa wifi jaɓa geɗe goɗɗe so kaaliɗa mbaɗe mbatten ɗum noon so wiyama saɗa naata a haalanama serɗiji ɗi mbelima a naati lewru maayi woto fota haɓide addu an wela an ari an naati sabu hay goto wiyan an naata habraka wiya kala jiɗɗo jeeyede hen ko ni mbatta gadda temedde ma 4 ngara bindoɗa a windima a gayni koƴen 4 dental diine heerde ko sharia e seeremɓe kala lewru temedde mbatta mbiya eyi min nannaɗa hen a wiyama dental kabaruji pulaar nanguiteɗe ko nanguita ko ɗon lombete ɗon kadi kala lewru ko temedde mbatta mbiɗa eyi a jaɓi nannaɗa hen ayi a wi noon a jaɓi nannaɗa hen ɗa ko jangde pulaar mbiyeɗa hamo yiyata bindi pulaar wawa bindi pulaar a haalanama kala lewru temedde 4 mbiɗa eyi mi jaɓi nannam a nannama ko heddi ɗa ko wiɓe jiita ɓurana arab limto hijjo mbi nannam a wiyama temedde par lewru mbiɗa eyi nannam lewru may ko paɗɗa kono so lewru maya tan ɓe ɗon ko yiide aroɓɓe ɓe gadda ɓe mbasa addude sa haali ɓe gaybina ɓe mbi o kay ko ni ena kay sa deƴƴi kadi a yahata adduɓe ɓe ko gaddi ko so wiyama yo gollire ɗum ɗon yahata ɓe gaddani fof ndenda jooɗo ene keɗo ene kennoya ene keɗo ene kennoya so yonti lewru mayi tan so haali tan mbi ayi kadi ko soɗa ara noon haaletake sono golle en ara ɓe kaalata kono noon so wiyama tan ngare gadde tan boy waɗi walla waɗama grève walla waɗama lawƴande kadi ɓe ngara ɓe garta goto ne wattama hen inchallahu janggo mi addanma nanne gasa deƴƴi deeƴi noon nafata golle jahooje nafata yimɓe so gadodiri hunde ko hellifaɓe ko yiɗɓe jingude yiɗɓe wallude en kaalano mbatten ha jingen ha ballen aɗen noon to wona enen kaalane ngare gadde yooɗani kala nde firta arta wiyete ko mataw ene waylo ko so artama mbeɗa ƴeewa so artama lewru wotoru ndu gasi watino wano walla tan ɓuura lestude wano woɓɓe noon en tinni hen ne balli hen duusi hen jiiɗa hay ɗum kaale so lewru mayi tan ƴetti ko mbaawi e doole mumen dokki galle o yo waltiro golle ɓen ko noon tan mbayi ala lewru aroru ndu maaya ɓe yittani fodde mbaɗi hen ɓe hen kadi ko lewru so mayi tan ko kalda ko gaddat no wirani ɓe hen gadda ko wiya ko pawa hen goɗɗum ayi gadda ko wiya ko hagasa pawa hen goɗɗum ɓe hen noon haajumi ala e lewru ndu ɓe yiyata ko mbawi ko tan e doole maɓɓe ɓe tongo ɗon hande ɓe gadda ɗum ɗo janggo ɗum ɗo hande ɓe gadda hande janggo ɓeyda ayi koni won ballal addina ko wallodirde e jenggude gollal men jahoyal ngal so goto fof noon wi mi ala mi wawa ɓe jahata min so wi min mi ala mi wawa onon mbi on ngala on mbawa no jaraten kaɓortoma coode
ɗe balɗe mi soodi ɗo ko coɓde balɗe on tinan ɗum mi soodi ɗo ɗe balɗe kaɓorde kewɗe on tinani kaɓorde kewɗe o jii no ene ara e moɗon kaɓorde kewɗe ɗe balɗe soodama ɗo tinan ɗum ma ɓur nogas ene yaha ɓuyi ujani nogas ene yaha ko sooda tan ɗe balɗe tan ƴewtoɗo ɗe kaɓorde en coode ne gadde golle ne ɓeydo feere ne ɓeydo golle ne ɓeydo feere ne ɓeydo kadi balle kadi ne gusto ɗum noon jiɗeten ko balle ɗe ɓeydo golle ɗe ɓeydo saha fof somi mankirama hunde min kalni on ɗum on mbawa ɗum soodde ndenden jingen gadda seeɗa o adda seeɗa renda wona hunde nden hunde rendine soode hunde waɗe ɗon an sa wiyama ya addu a wi wona min haalda ko oto haalda ala aɗa wi noon ko an tigi haalda aɗa jogii seeɗa ma on seeɗa mo jogiɗa hoto yawmo ƴettu seeɗa ma mbaɗa heen kala wiya ngare balle tan ko ngare balle wiya wona jubdidi wiya ala ko ballal ngal on sa haala ngaren ballen jingen holɗum nokuya soodede gotokol tello hen an gonɗo YouTube nelda yetto an gonɗo Facebook nelda yetto an gonɗo banggue goɗɗo heɗo naftoro hen nelda yetto hay so min jiyanima ala ne yima sabu somin jangguinima a yeyanimi min jiyanima heɓe ne janga hen to YouTube to on jii ko wontuno foti ujunaji 9 neɗɗo e 100 neɗɗo pawɗo noon to mofti amin jiya ɗum ujunaje 9 neɗɗo e 100 neɗɗo wona pawɗi nan toon e YouTube he ɓe fof no so mbiyama yo ngar jinga ene balle jamma ñalawma subaka kikiɗe to gollowo on ganda no wuuri on ganda o haccitima on ganda omo wotto on ganda mo hirto on ganda omo selli on ganda mo sellira so fintan yo ar on jarama de jokke golle min belti machallah no horno machallah wonde hunde so lewru maayi eɗen gandi oɗo gollonowo no ko ñaamowo ko jarowo ndendinen ko ñaamiri ko dokkema ɗum o wawa joɗɗo o deeƴa ɗon so tawi no omo gollo o yiyan komo gollo ko nafoore ene yalta hen onon oɗon dawa dawi moɗon subaka law pinon subaka dawon gaccammo ɗon o gollono on golle men ha timma garton tawna fewna ha feewi kala audio e tableau muɗum ngara lorɗa ha laaɓa ƴetta audio ma nanna e portable ma ñifa connexion ma keɗoɗa kennoya gayna ndecca e suudu ma haaliru maya on waɗa noon an noon a gollimo toon haaliru mayi jaaɗa seeso jomnoyɗa kal maɗa mbaɗɗa e poos maɗa ajjiti oto aɗa haaldana makko lewru ko nanga mbaɗata mom an a jaɓi yoɓede a jaɓani waso yoɓede an noon jaɓaga waso yobdaga joɓeɗa to nafataka sa yaɓama kay haqqe ma an toon an na jogi haqqe poɗɗa jobdo joɓawɗo haqqe annene tawde an to yonti tan an lewru mayi jaha jomneɗa anne ga kadi ganna lewru mayi gara joɓa ko lewru kaldeɗa wona dokkal a rokkani jomum haqqe makko hokkum haqqe makko o kam ha timma haqqe makko mo kalɗa e makko so yonti dokka haqqe o ha timma on kaldu mo gollonoma so lewru mayi ko temane gaddata ɗum woni ko kalɗa e makko wato lewru mayi hoto fata hawima addu an a jaɓata so lewru mayi tan gaddoya ko amma mbaɗa haaju ɓesgu ma kankone o jogi ɓesgu makko ko ñamminowo ko jarnowo ko joom haajuji wadde so ɗum rendanno noon to rendi ari ƴeta makko noon o itte hen ko yoɓidi kuura makko o itte ko wifu makko ko yoɓi ndiyam makko e fofo makko e koye bara makko wona barma o ko barma o joɗa lewru no ɓorno ene faddi sabbi ha lewru maya barma o on gadda ke waɗa e makko ha lewru maya kam gadde kam hoode kam fawe ɗon watte barma he wona ɗum ndi woni ko jiɗmi haalde moɗon ko haalte ko noon
ko nafoore wona yindu hay goto e moɗon nde ɗo moƴƴere ene fof ndendinde wona min goto jeyde ko moƴƴere saride e rendo meɗen e naftoro hen sempini subaka law garanen ko arate ko so jiten watti leelde joni koye heblo wongo gonɗen heblo ngo noon ne leela saaha mi wasa arde mon law koye wona jejjidde on heblo mbatten ga ngo ko ma jooɗoɗa aɗa holle aɗa janga aɗa refto aɗa janga aɗa refto aɗa holle aɗa refto ɗum noon saɗa holle aɗa janga noon kadi ma gaynoya jippoyɗa ngal ɗon gollal gattano ngabba e wawde kadi arde e moɗon mo sahaji on mi leela arde e moɗon hay so mi leeli arde e moɗon oɗon jiiya hay huy mankata hay batte mankata ko yahanno ko en tel diine heɓa kalmum ha timma en tel journal heɓa kalmum ha timma jangoye pular keɓa kalmum ha timma alkul arab heɓa ha timma heddo noon o saha ko ɓe arɓe ko ɓoyani ko ɓenne ñaagti yo mballe mbarne heblo ɗum saabi heblo pular waɗa o vidéoji 7 on keɓi hen 7 kadi ɗon ko gooto mo jango e goɗɗo ɓawo jango ɗi timma hankadi wona on gayni heblo moɗon alkula arab ɗene waɗama noon heblo gonna gasi o jiiyo on naati e hollede alkule ɗe ko jangono ko artira oɗon mbawa on fidade en so gasoyi noon gartanen mbaadi men no wayanno holno wayanno dental diine ala gurti dental journal ala gurti wo amma dental pular alkule ɓuran arab waɗi gurti wo amma dental diine kadi seeɗa jangateɗo waɗi gurti wo amma hettorde nde ala gurti hettorde nde ala gurti joni noon so heblugo gasi noon gartene mbaadi men no wayanno jango pular ɓe oɗon janga ñalawma aset oɗon janga ñalawma altine oɗon janga ñalawma alarba ni foti kay jangde kadi yoɓi ha maayi waɗete ko lien sa majjirama piya he nawtuma toon ayi hoftinima waɗe vidéo mo jangirta sa saggi mbawa attude vidéo holluma jiita tablo waɗa kadi sa gayni ɗiggini o holluma ɗa mbawata arde aɗa wanjito ayi ɗa ko lien mo piyata nawma dental diine tv tawa toon ko woni toon e jangɗele ko janga ko danma ko nan toon ha heewi on saha noon sa ari e vidéo he ndaara no golliren men ni aɗa ndaara aɗa ƴeewa ha Allah hokkuma haqqille o faama ɗum gaddoya kuɗol ma e karne ma tablo bindaɗo mbañitoɗa janga ɗigga ni foti to ko tablo vidéo jangirta ha ganda ɗo mi waawi on saha noon puɗɗa noon ƴettude bindigal binda janginowo holko waawi so fini ko hebla windande nde wonno en joddaki jonde wotere kadi haqqile kadi potani ɓe hen ko yawɓe wawde ɓe hen ko lelɓe wawde ɗum saabi noon waɗa baltete ɗe so jangi aset dimanche o yin pofto mbawon jangude ha ɗigga e winjitade ha ɗigga altine kadi garon keɓon wo hesere so ɗiggi altine talaata o pofto ɗon kadi mbawon deftade ko jangago ha ɗigga alarba keɓa hesere koni wayi jangde saɗande hay batte no wadde an jangowo haqqille ma o ɓadinta ceerno ma o sen janginma ƴeew ko waɗata ko a ƴeewat dokkeɗa ko gite ɗe mbawata ƴeewirde ko waɗata ko
somo haala keɗoɗa ko haalata ko somo winda goya ndardemo so fayi windude ndaaramo so fayi haalde keɗoɗamo anne sa gayni hettade e ndarde garta ƴetta jungo ma ngo ƴeewa ko waɗanno ko mbaɗira noon aɗa haala aɗa winda aɗa haala aɗa winda aɗa haala aɗa winda sa wi a binda a sa wi ba binda ba sa wi allif binda allif sa wi ba jorɗo binda ba jorɗo ko kalɗa ko ɗum bindata so ɓooyi noon gonta haaliyanke gonta windiyanke gonta haaliyanke gonta windiyanke ɗum noon ko noon wayi wadda e mbi on jangde nde uddani woodi ɗo nanmi ojoji na kaala mbi wonde dental diina uddi hankadi ala uddani ko dumu tan goto wonno lawƴa wiya lawƴa tawde e ganda gonɗo e maala hen lawƴa ha laaɓi cer lawƴa ha laaɓi cer dental diine lawƴa ha laaɓi cer dental journal lawƴa ha laaɓi cer dental jangde pular lawƴa ha laaɓi cer dental jangde alkule arab ha laaɓi cer on sahana mbimi on e nder hen so lawƴama ha gasi kala mon jobnoɗo lewru muɗum yo artu less haalanami watte hen mo yoɓani o temedde ma nayi gaddata minnoɗa mbattoɗa hen ɓe hen garti kaali saqqaji men mbi o sahade ene paaɗa seeɗa yo sabbane ha e dumuna naggam e puntiti kam noon min jeeya funtede min jeeya funtede kala garɗo e am wi nannam tanmi nandete sa funti kam a funti hoore maɗa sabu ka julɗo a haali konngol a firtingol hakkude ma e yeeso hakkude ma Allah an e Allah an wi waɗami hen ko naggam kalduɗen ɗum yonti a addani haydara mbiyatama heddinomo min kawi mbima an de a winno ni a addani an haalno a addani an wino a waɗani sa addi aɗa yiya min ngara lesto min gaddanma ko gadduɗa ko min kalama addi ala ɗo garɗo gadduɗo mo haalnaka addi kala gadduɗo ene yinnumo no winda ene winda kadi ene jabta kala hen mo ganduɗo jabta tan arani haalnimi woɓɓe gata beddoto jallam men mi anda gadduɗo o ɓe gattata ɓe kaa lesto ko min kaari mi addi piyam gasi o mi yiyamo mi arta e makko lesto mi wiyamo mi yi winde karne he ni wayi saɗani lewru maayi goo lewru ha le 5 a muñanama a addani ha le 10 a muñanama a addani ha le 15 a muñanama a addani ha le 20 a muñanama a addani ha le 25 a muñanama a addama ha lewru maayi ko heddi nduto maayi a addani kadi nduga alge ha maayi a addani wadde an bidaka a addani nduto maayi a addani nduga kadi maayi a addani kadi woni koye kadi maayi a addani wadde andi a rewe lebbi tati so lebbi tati timmi aɗa adduya mbiya min de ɓe rewe nduto e juuɗo e nduga ɓeni laagol mi yoɓa laagotol temene laabi tati foti gadda ɗum kisna hoorema yo Allah ken nande famde wadde golle men nan ɗon ko jingere namdi mbaɗen hen jingere meɗen an gonɗo Facebook addu ballal ma aɗa walle hen an gonɗo YouTube aɗa walle hen an gonɗo bangoɗa janga hen aɗa walle hen wadde wallu hen jingu hen wallu hen jingu hen ok nande famde ko Allah noon haalira nañira Allah jaɓira Allah
mbaƴa hen sabi Allah keɓa hen Allah kala baɗɗen kono Allah funti hoore muɗum ala yeengo ala politique hay gooto e mon funtaka jooɗi en ñaama dow mere mere ala hay gooto jawɗum ñaama dow mere mere ko a addu tan jawdi ma aɗa janngine ni foti école mo janngotono no mbatton lewru ma joɓoyon wona kuuramo kuɓɓata o fakti ari joɓoya ndiyam ari joɓoya wona annene a haaldama a addi oto a darnimo a wi nabam o nayimo o haytinima ɗo paaɗaɗo jaɓamo an nawi janginam o janginima lewru kalɗoɗon ɗum maayi ko heddi jaɓamo kala janginoɗo école ana yoɓe wona ana yoɓe palle lewru muɗum fattake ha lewru mbaɗa wiye yahade ala anne aɗa jangine aɗa walle aɗa fonno waɗude ceernamani taw haalani heddere itta ko wiya ceerno nda waltira haajuma ronkama kam haqqe makko dokka haqqe makko ni foti on puntake de ko gonga ɗam kaale gonga noon weeli haalde sabu so haali gonga ala hen bakkat ko so haali ko wona gonga a heeɓi bakkat no wadde kaalen gonga tan wona ni foti hay goto tan yennaka hay goto hen yennaka ko goto weeli Allah Allah noon yiton gonga ko joom gonga no waɗi mi haalni on ɗon kadi mi haali ɗo ɗum noon kadi wonno hannde keɓani hannde garowo en jooɗoɗo waɗa mi ciftino noon golle men ɗe ko ni ɗe mbayi kala garɗoɗo aade koko haalpular haala pular garɗoɗo non ko jolfe haala jolfe ni foti nani ko nafa tan sohla no waɗa min mbi oɗon jarlo oɗon jaafo minen kay min jarlima min jaafima waɗa jarlaɓe yaafaɓe wonno musidɗo mo garɗo hannde koɗo galle moɗon ko yayali kaw Sénégal jaggi kabore ɗe ko musidɗo meɗen gimi sabi Allah mbiyete Abdoul Aziz Humma on jogui kabore ɗe kay woni ballowo dariɗo tinniɗo mo tampata mo haɓata kala ko yunti o daro hen o waɗa hen fodde makko e fotirno ɗum noon ko balla Allah e jinga Allah kala nde hunde saɗi tan yen Allah kadi jetta goto kala e moɗon amin jahara goto kala e moɗon ɗeɗo golle ko golle meɗen wadde so golle junti min gara min gollo so junti gara joɓon so golle junti garon joɓon weltinama hen noon wonɓe fulɓe rewɓe fulɓe kala ɗo gorko pullo woni kala ɗo debbo pullo woni weltinama ɗo ɗum noon ko meeɗi tan jegete ko lekki haali ala hen ɗen fo yowa keddo haaleɗo ndi albarka